Assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini on ko bandon Mamadou Abdoulaye dem ɗo e Dakar altine hande nogas e tati lewru février horejo leydi Sénégal président Macky Sall e dendagal radioji e téléji Sénégal hucciti e ɓesgu leydi meɗen wonɓe nder Sénégal e wonɓe caggal leydi Sénégal ngam haaldude mumen ko fewti e rafi jolɗo joni e aduna o biyeteɗo Covid-19 eɗen ngara ɗo e etade tongande en ko ɓuri tidde e ko haala ko caggal nde horejo leydi ndi siftini rafi o no fuɗɗori e ko boomi e nder aduna o e ko fuɗɗi tampinde e nder leydi meɗen leliɓe cellani caggal kadi nde o yetti no feewi inɗe meɗen enen fof dendagal doctereɓe meɗen e yimɓe liggotoɓe e gueɗe safrirɗe fof ɗo potirno e darde mumen o holliti hande o rafi o yettini aduna o e nganuma aduna o ene haɓa e gaño mo yiyota ko yitere ma dare tigirigi oto folde aduna o e nder ɗum ɗon o ƴetti pellitte kewɗe décision ngaji kewɗi wiide leydi ndi tuggi jamma hande minuit e tuwnade e sarɗiyeji leydi Sénégal article 69 mo constitution leydi Sénégal wonde o waɗi décrété ko wiyete état d'urgence woni ko ɓuri sasa yane woyndu o fawti hen couvre-feu tuggi 20 heures ha 6 heures firti ko e oɗon saaha kala mona yaha mona yalta yataw ko dalilu laaɓɗo yaltini ɗum sa fotte force uji sécurité ene mbawi widema ya nattoy ɗum ɗon fof noon o siftini waɗiraka yo tampin yimɓe woni sababu muɗum ko rafi garɗo o yahat o somotogo yimɓe omo yaha no yimɓe ɓe ɓuri wawde yarude fof ko noon rafi o yarata ene rewe yimɓe ene yaha oɗo totta oɗo totta ɓe totta ɓe ha ɓeydo layde ɗum ɗon noon so tawi en kaɓanaka ɗum tigirigi en ganda ɗo leydi men fayi en ganda ɗo ɓesgu leydi men fayi ko ɗum waɗi ko waɗete ko ko ɗum woni sababu muɗum état d'urgence biyaɗo o ma rokku yamirore e doole dendagal ministére uji ɗi goto fof e fannumo henna o dendagal gouverneur uji région préfet ji région sous préfet ji e mairie ji fof mbawa gollade kala ko jakori ɗum ɗo ene foti waɗede ene mbawi hadde yimɓe yaada e won sahaji ene mbawi hadde won dente e dendagal mbadi ndi wawi jogade ɗum ɗon fof tognoto koye nder état d'urgence biyaɗo o mo noddu assemblée nationale joɗaniɓe ɓesgu leydi ndi to suudu sarɗiyeji dokkamo pouvoir wawde dognude dendagal gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ene saaha o ene namdi ɗum taw o waynaki o yetti dendagal ɓesgu leydi meɗen waɗoɓe politique wonduɓe makko eɓe gondane makko dendagal ɓiɓɓe leydi ndi dariɓe tigirigi e wallidde ko wona e dow muɗum ko hilifaɓe diine hilifaɓe aadaji fof
o yetti ɗumen e fama mumen e darde mumen omo andi noon wiide yimɓe ɓe yo ustu ko jahatno yo ustu ko gollatno firti aussi ko tampere ene wawi nadde e nder yimɓe ɓe ko ɗum waɗi o darni booñ mo ganduɗa o ene jogori loweede hen haqqe 1000 milliards haalis meɗen l'état o waɗa hen juuɗe mum o erima hen ɓiɓɓe leydi ndi o erima hen ɓe sénégal woowi wallodirde ɓe goto fof waɗa hen juuɗe muɗum oɗon kalis heɓama ma haqqe 50 milliards ma soode guura pour wallidde ko ɓuri heñorede ko ɗanniyankoɓe ɓene ma ballite hen ko wona ɗum kone kadi ne ngam wallidde yimɓe ɓe e wallidde ligginoɓe yimɓe ɓe kala ko lempoji ɗi pawnoɗe e mumen ha 31 décembre 2019 ma l'état o waw yaafade entreprise aji ɗi e yimɓe ɓe jamureɓe ɓe haqqe enveloppe 200 milliards manam mbaɗen ustuno ɗumen teddedi ɗum ɗon fof ene jaa e ko foti gollede ewa ɗum noon erago makko ko ɓiɓɓe leydi ndi fof yo daro mbaleɗen poola rafi o oto ɓeydade layde e nder leydi meɗen goto fof banggue mo wawi hedde o yo daroro ɗon Allah jarama on jarama donc no waɗiri ni ko noon tan heddi ko yoɓe mbatta renforcé aéroport o par ce que jaaɗo ha Touba o nde ari nde wirtima appareil o hollirani wonde ko ñawɗo mais o ari koye période d' incubation c'est à dire 14 jours ɗi gonata ɗi tawa yimɓe ne ƴeewa beele aɗa wondi hen walla a wondani hen aɗa wawi joɗade ha wona balɗe 14 nde fuɗɗa yaltudema aɗa wondi hen kanko nde o ari nde taw suwa wonde balɗe 14 ko heeɓi ɗum machine aji ɗi jiyani ɗum goppimo yeehi e nder balɗe ɗe o jooɗi Touba ɗe ko nder koye on saaha ɗum yalti tawi nane makko joni mbi virus o no naata e goddol neɗɗo wona hen balɗe 4 no woni goddol ma yortake e becce ma ɗum waɗi ɓe wiya yo yimɓe kebbin jaram yo jar kadi ko wuuli ata e gonɗuɗo e nana anande kebbina jaram saaha fof ƴettu ndiyam jara saaha fof ƴetta ndiyam jara saaha fof so virus o jogorno wadde promenade ha yetto becce ma sa yari ndiyam ɗam puusa ɗum nder reedu ma so naati nder reedu woni toon ko 38 degré wara ɗum nguleyki ɓandu ma wawi ɗum yaaha lawol mum anani hoto rokkumo yarude no yiɗi ni hawo yetto becce ɗe hawo yetto fofanuma saaha fof ƴettu ndiyam jara taw mo wonno e goddol ma o yorto par ce que rewata ko hinere faye goddol faye becce donc so tawi a woppi a joɗima ko juuti a yarani o daguima kono wona waktuji 4 omo yaaha e becce ma haw naati becce ma ko ɗon probléme o woni kono sa yari tan o yadata koye ndiyam o faye nder reedu ɗum ɗon kadi ko systéme goɗɗo anani jare ndiyam saaha fof ƴettu ndiyam jara saaha fof ƴettu ndiyam jara voilà ko ɗum woni ko yimɓeɓe mbiya yo mbat